الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. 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 آمين يا رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama jaam wali e mon mbar on pini en mbi ceerno jaam wali en mbi ceerno e dentangal ɓesgu mum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yewde men ñalawma dewo hoore biir walla mbiyen alet ɓe mbiya dimanche en hawre 16 lewru men août woni juko hitawujunaji ɗe nogas e jeegom ɗo e wuro teddungo Madina Gounass e nder juma mawka ka Madina Gounass. Alhamdulillah alamin duwa wirdu o gasi oɗo saha wujuro wasibo nde ene tagge oɗo saha hankkadi bandiraɓe joguiɓe haajuji yaade guese joom bitikaji en joom nayyi en aynoɓe foof machallah o saha hankkadi ko joni hankkadi cakoto machallah. Alhamdulillah alamin hedde hankkadi inɗele ɗi machallah joom haajuji en waynoroɓe ɗumne kadi jokka gartugol ceerno on ceerno Ibn Oumar Ceerno. Alhamdulillah alamin. Non yiɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam en jetti dendagal julɓe kala en jetti dendagal bandiraɓe kala machallah. Alhamdulillah alamin machallah yiɓiyankoɓe Nangue TV eɗen calmina dendagal yeɓiyankoɓe kala ɗumne kadi hono ɓesgu ceerno Mouhamadoul Mansour Baro Mbour kamɓe kala eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe no feewi debbo hen gorko suka en mawɗo hay gara goppani. Alhamdulillah alamin non kadi ɓesgu ceerno ceerno Alaji Ousmane Thiam ɓesgu Alaji Ibrahima Diallo. Alhamdulillah alamin foof en jetti en jarni alhamdulillah goto hen goppani machallah. Sali men gartu e goto hen kala e tariha muɗum hitande yi aduna hitande rutti machallah golle muɗum e l'islam o e diine o e sunna o e jokkere endamde inchallah goto foof men gartu hen so Allahu lamɗo o jaaɓi ha ɓuura yajde oɗo saaha mo gonɗen inchallah mawla en jetti foof en jarni foof alhamdulillah rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين ما شاء الله جور عمل جنة الموت رضي الله تعالى عنه ما شاء الله الحمد لله سكيت min jooɗi alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibn Oumar Ceerno mo yalta jama ka joni alhamdulillah rabbil alamin paɗen koye duuso ceerno machallah alhamdulillah rabbil alamin est ce que jadi ba alhamdulillah rabbil alamin الحمد لله رب العالمين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله عندنا بولي روندو ما شاء الله فاتحة صلاة الفاتح. آمين يا رب العالمين آمين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين يبيانكم ناقة تي في قلت مثلا مثل ما على جامعة تيجان بارو ما شاء الله الحمد لله رب العالمين en jettide ndangal julɓe kala jettide ndangal bandiraɓe kala weltare ko ɓeyda tigui oɗo subaka moƴƴo subaka deƴƴo machallah waɗi wiswi seeɗa machallah alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe julɓe kadi gari no moƴƴi julama wirdama jokkama en ɗam ceerno juurama machallah dusama ceerno ha galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno censiraji pappa
alhamdulillah rabbil alamin bande fof beltanama sanne alhamdulillah jam tan to tarkalla alhamdulillah eyyi ndeysan gonga non yeɓen koɓe Nangue TV en garde duusogo ha ɗo en jetti Allah no fewi ceerno Madame Mar Thierno ceerno Siraji mo aynimade Kundiam amoɗo yewtide alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinodiran nangodiran iɗan bande ko jiɗanda hoorema Allah jarama on jarama